musidɓe tedduɓe mi salmini on gonɗan koye live ɗo henne Facebook jafo ɗon noon dande ɓe gandi hande 25 octobre woni anniversaire pittogol musidɗo meɗen Mamadou Boubou Niang ko gonga ni eɗen ciftormo saaha kala hoƴom kala ñande kala kono so ñalawma warti ena jojji ciftorenmo kadi ko ɓuri ɗon kadi maɗen kadi ha woɗɓe kadi gandam nde wonno ko hen jeeya mi suwataw noon laaɓede mbiɗe ɗum ɗo meɗen audio no moƴƴi vidéo no moƴƴi eɗen jiiɗi heɓde toon duttuni ene wayno caméra mo no micro mo nandani e jahowo kono so tawi oɗon nanta o mbawi haalndim donc en cabbo seeɗa ha mataw yimɓe gara seeɗa jafoɗon noon jiddande hannde no wayi hande loori no fewi no fewi no fewi gonmi noon koye mode studio ɗo gonmi ɗo mi wuccitani e Facebook e portable am par ce que portable am nayi ene wawi wonde taw ko wayno commentaire uji en gueɗe mbaɗa noon fof ko toon mbawanmi yiide ɗum somi yurno to Facebook to mi ƴeewa holno woodi mbiyete eɗen ƴeewa holno mbaɗirten ganduɗa hoorema live men o donc moɗon ɗo joni hetto hooram e live Facebook he eyi no wadde musidɓe meɗen Ahmed Seydi Niang Ahmed Niang Guelelen onon kala on bismama onon fof on bismama tigui tigui ko mbaɗami ko no weeɓani sabu gonmi koye darde live o ɗo henna kono gonmi koye mode studio e PC am 25 octobre o nde ari fof eɗen gartat ɗo henna kaalen seeɗa mbiyete eɗen gandini yimɓe gonnoɗo musidɗo meɗen o Mamadou Boubou Niang kanko hoore makko inde makko kayitaji ko Mamadou Niang kañum woni kadi e Facebook he Mamadou Niang kono windi ɗum koye pulaar e tigui tigui eɗen jiiɗi artude e gueɗe tati to banggue ganduɗa hoorema siftorde musidɗo men o ko adi foof musidagal hakkude amen minen ɗiɗo nomin nde min gandirde faade hande Allah kadi ittimo e juuɗe meɗen nde kadi komin ndendi kadi to banggue cubalaagu e won en ɗum subaɓe ɗo en sabu nde wonno woni ɓuuri makko Arab Sare e kadi komin ndendi kadi to banggue ganduɗa hoorema gollanade leñol ngol to kiri pulaar o ha informatique o nde wonno ko équipe amen o jeeno joni noon kadi mata mi ittat retour o par ce que mboɗo hetto hooram taw ɓenni mboɗo yurno ha joni commentaire uji ɗo henna kala e moɗon kadi keɓɗo nadde e vidéo en wawi wadde lolide ɗum waɗama partage mbete woɓɓe enen jeeɗu nde wonno ko jiɗɗen ko yimɓe ganda tigui tigui woni yimɓe ɓe ganduɗa gandaka no fewi kono golle mumen ɓuuri golle minen andaɓe nde wonno minen heɓɓe yeeso ɓe ko minen ɓaftan wuneji ɗi ha laaɓa minen dokkete jeenaji ndi minen dokkete minen noddete nokkuji ɗo wayno kono hay hunde min mbawatano wadde tengti noon e am min taw woɓɓe jiɗani caggal jonno neɗɗo goto ala ko wawi wadde hay hunde ha joni oɗon jafne e dande nono e ɗeɗo balɗe no wonda e mabɓo seeɗa kono mbiɗen en jiiɗa ñalawma ɓenna taw ala ko mbaɗɗen ala ko kalɗen donc mi haali gueɗe tati ɗe jiɗmi haalde musidagal hakkude amen taw minen ɗiɗo e komin ndendi kadi enɗam subalɓe ko kadi komin gollotto e pulaar e informatique o ko adi foof ɓuranno wawde hannde haalde gueɗe makko ko koreji makko musidɓe makko ɓe o jeeda wuro ɓe to Aram Sare toon to jibinato
ko wayno funere makko Seydou Niang mo ganduɗa kanko ɗum ko neɗɗo goto mi yii hakkude maɓɓe no wayi nde min ngari Paris mi Belgique wari sa yeccikota ko funeɓe te koɓe funeɓe nde wonno tigi ko woni hakkude maɓɓe ko giƴiragal Allah hen dendiragal ciilaɓe foof ala ko ɗum yodde ceerno Saydou so tawi aɗa heeɗimi mi salmini no fewi ha joni kadi en jokki donade ceerno Mamadou onon mbiyata Lego mi heeɓino noon andude aramnaɓe hewɓe e groupe maɓɓe dental aram nde caggal nde o rutti ɓe noddimi toon jaami toon min mbaɗi toon yewtere wande fayida no fewi ngam haalandeɓe tan minnene ko jokkodirmi makko gueɗe kadi ɗemin mbaddi ɗe onon saaha min gayni yewtere nde mbimi han kadi mataw tawde yewtere nde gasi han kadi ponmi ko ñaafo minne mi yalta e groupe donc kisa kammene ɓurano fewnitaɗo ɓe mi yalta groupe nde wonno ko hen jaami mi waɗi groupe mi woni hen ma ko ɓuuri hitande ko han kadi caggal ɗum tan han kadi nde wonno rewinade ɓe weɓani kadi joɗa tan heɗo yimɓe taw kadi a jaaka e jewte wona hunde welde no fewi ɗum waɗi jaltumi e groupe kono ha joni daade maɓɓe ene caaƴe e noppam ɗi kamɓe fof kamɓe amen ñangen kamɓe ñang Seydou en kamɓe kaldelen ɓe ganduɗa mi meeɗa ɗumen yiide ko nalalta musidɓe tigui rigui hono mbinomi nane yimɓe no gooda e leñol he walla windere he taw ɓe mbaɗi goɗɗe tiiɗi kono ɓe mbaɗi ɗum koye hikku e deede taw tinaka wona waɓen amen ni ganduɗa ko yimɓe yiyeteɓe ko mbaɗi hayso ko seeɗa mawni ha dow kadi ko hokkete fof hokke heddiɓe jejjire ɗum noon toujours mbaɗo wiya mbaɗa yaafno komin ɓaftal wuneji janen ko kalami ko mbaɗa andi ɗum eɗen jafno hen kadi kala wune dañaɗo adi mo renda ɗum e woɓɓe ɓe gollottomi kadi hutortoɓe gueɗe ɗumen goltoɓe ɓen foof ko yimɓe ganduɗa ko hen jeeya eyyi hande noon miɗo yiiɗi artude tan seeɗa e kono ceerno Mamadou ko ardi foof koye wattidiɗo mataw puɗɗortoɓe woni ñande nogas e joyi lewru yarkomandu gonɗen hande ñalawma gonɗen o 2017 nden woni nde min kalde e jamma he e Facebook aɗa min mbaɗino batu minen toppitiɓe affaire nokkuɗinoɓe mami artu hen Matam min mbaɗino batu joni noon minen makko noon e yewtere heerinde wimi noon ko jahowo mo yaaha Thiés ko motoɗo Matam o yaha Thiés nawatama tan ko golle seeɗa weekend o so gasi ko garto joni noon mbimomi e ɗum noon moƴƴi joni sa ha gartoya tan jokken ala hay toon so yeehi tan so yettima jooɗima tan min mbawi jokkodirde min jokka golle ɗe yo wallay ko noon watti mbatten joni noon minen ñande hen ko ñande wonno ko talata min cetti jamma talata wiyete alaba kanko fino day minen mi arti ñalle ha jamma ala ko timmi jaami lelimi noon ɓannam du no jiɓu caw jaw mi ɗumkomi ɗanan mo talorde taw mi ñifi portable e foof on kadi dal wonmi e haabde mbaɗo ronki andude ko woni joni noon yi ha ɓoy aɗan tan no jamman goni tan kaaɓaji jeeɗa tan mbimi joni huɓɓu kam goto portable goto joni noon kuɓɓumi portable am goto kuɓɓumi aɗa notification ne ngara kadi ɗum mbanmi tan mi wiya indam walla mba inde Mamadou Niang joni noon jimi yimɓe ne duwo kaala affaire sankari walla koye noon min kam hana kam min mi wawa miijade e aduna ko miɗo wasamo e ɗiɗo tumaji ko wawano wonde ɗum tawi somi yi inde mi yi inde kono mi wawa wonde tawde wona kam ɗum fata kadi goɗɗum joni tan kadi mo waɗani tum ɓeɗo hewde tan yimɓe no mbaɗa nasal makko walla wayni joni mbiɗi dokkumi nde ɗum mi jangata kadi ko mbinna ko mi hakkillamo mi anda aɗa joni noon mbindumi Saydou Niang less jomi mi Saydou an honko kewi ko
ok Seydou haalmi mbimomi est ce que ɗum no won est ce que hono ɗum no monita koy kono an argay ko kalɗa ɗo koko hunde wonde tigi tigi kay oɗo majjikino mbimomi ala wawonde kay c'est pas possible won jamma kaw Saydou o nen taw gallam fuɗɗanima mi anfinde yimɓe kanko min gondi e téléphone ha weeti pratiquement ha weeti kanko Saydou no wayi Moussed ni fof no wayi ɓadade mawɓe nan fof ko min ronki ganduɗa hoorema deeje noon ɗum ɗon no hawni jaami WhatsApp makko taw mi wiɗo midi e quelque hade midi mi sikki taw no WhatsApp tan wirata o wayri ɗo oɗo waktu ni ƴewmi nde ɗum ɗo makko natti comme min koye ɗangal woni han kadi mi ɗaminaki amin jewta haw yettoyo hano janggomi koyni ɗum noon wadde hunde wonti gonga Mousseki diwata hono ni non noon ko mawɗum ko neɗɗo mo ganduɗa enen Facebook naɓe fof anduɓen ɓe fof nam gandirimo neɗɗo bawɗo yimɓe o wawi yimɓe no fewi aɗa neɗɗo kala duttiɗo ne heewi yimɓe kaalamo ko moƴƴi ɗon hunde fonde waɗede kono mawɗum somo wurno hannde ko ɗum tan yimɓe kaala par ce que ko ɗum woni makko neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo jewto ko neɗɗo kadi ganduɗo yimɓe kadi jaaɗɓe min hakkude amen noon no mbinomi ni henna koye Facebook he min jiitodira aɗa andi golle pulaɗe so tawi aɗa dilla hen tan kala dillowo hen so jiitodira on jaggodira noon tan heewi wadde eyyi kadi min tawi kadi min jiidi nde wonno kanko jeeya ko aram saare aram noon so tawi on ɓe ganda aram woni ko sakkunde tan madide jaɓɓen sa ɓenni madide jaɓɓe tan on kadi aɗa faati kadi de dungal aram ɗon woni kono takkoyi ko maayo min hooram mi meeɗano yaha toon so wona ko dutti jaami toon duwaw ko donc kanko ara minne nenam ko ñang e ɗum ɗon kadi doom bagal hakkude makko e nenam kadi ko woni ganduɗa ene no wawi addu jiidugal ni nde wonno min mboɗo jiida toon faaɓe te kadi to banggue tunde ganden banggue ganguelen no fof nenam min bamuko toon ummi donc ɗum no fof wonti no kamno enɗam ha kadi tengti e cuhlago ngal nde wonno ko jaltaɓe wiyeten min en mbiyanmami ko jaltaɓe wonan ɓe ganduɗa ɓe jaltaɓe ko mawɗo subalɓe no heewi wiyede noon hakkude amen ko yano e fijirde yiyata min mbiyaɗa min jotta ko subaka min kaldan ha min ñalla tan o haalno gila suba hari on saa fof noon min meeɗani yidirde koye jokkodiral ni tan e laylayte joni noon yeehi ha e hitande ujunnaje ɗiɗi sappo ene 2014 nde nden woni nde juɓɓinmi ɗo henno ko wiyete atelier pour ganduɗa wadde formé liggotoɓe e pulaɓe mbete ɓe mbawa wallude e liggey mo mbaɗami e Mozilla o ko gandi hakkude ujunnaje ɗiɗi e jeetati faar joni won liggo e Mozilla ko liggey o noon ko wiyete ko bénévolat ko yidde tan yo pular ya aru yeeso kono ala ko joɓetemi hen ko saha fo noon eɓe dokkami contrat taw ko liggey mo jiiɗi mi waɗanam taw ko joɓeten kono ɗum fof heewan ko heewi fof ko bénévolat joni kanko ma bu ndimi kadi omo waɗi omo hatojini e ɗeɗon gueɗe informatique ɗe omo dilla hen seeɗa joni noon pottumomi noon mbere omo naara hen ɗon noon aɗa andi wonni gueɗe ɗe ganduɗa so tawi aɗa wawi ɗe moƴƴi ko so tawi a wonde yimɓe hato jinɓe gueɗe mbaɗe ɗum kollaɓe kamɓe ne mbiyata eɓe ndewa hen ɗon noon neɗɗo goto ala ko wawi wadde e mum ka a telat kadi ñande goppuɗa fof kadi bona taw woɗɓe ngala ɗum noon weeɓani nde wonno so neɗɗo woni caggal leydi ene teeli jokkodiraka no fewi wona ko weeɓi ha maayi joni noon pellimi wadde oɗon ko wiyete atelier o joni noon min mbiyat ɗum caali mayla ñamde Mozilla budget mbete mboɗo yuɓɓin ɗum toon to Dakar nde wonno addude yimɓe ga paari nde yimɓe hewɓe weeɓani no fewi ɗum noon mboɗo yiɗi yuɓɓinde ɗum ɗo heblo ngo toon to Dakar beddimi noon namna to Mozilla ɓe dokkimi hakke ko ɓuuri $5,000 ɓe dokkimi yomi yuɓɓin ɗum ɗon $5,000 o noon ɗum ɗon waɗi ko wiyete localisation workshop ko ɗum waɗira hitande
ujunnaji ɗiɗi sappo e nayi lewru mboy wonno mars nden noon hankadi min beddi min namnan mimi kala jiɗɗo heblede ko faati gueɗe Firefox e pulaɗe firoji ɗi e ko wiyete nokkuɗinal ko yo noto email o min jurnodira min ƴeewa so tawi ganduɗa hoore ma jomum no wawi nannede heblo he so Allah min keeɓi hakke nogas neɗɗo wonɓe nder to Sénégal to e Mauritanie ko ɓuuri hen heewde Sénégal e Mauritanie kono noon min kalano kadi pulaar min mbaɗno hen kadi ko dilloɓe ɗemɗe fof no mbawi wonde hen so tawi ko wolof ɓe kala so tawi ko ɗemɗe goɗɗe fof min mbaɗi eyyi joni noon bon aɗon gandi enen kam ɓurde jokkodirɗo ko e dilloɓe pulaar ɓe joni noon nde wonno na duttine ene gara han jomumen fof ko pulaar darni joni noon koriɗen dañde yimɓe darniɓe wolof ɗum tagi jaami to Dakar to kadi jokkumi toon yimɓe anduɓe seeɗa ko wayno pelle mbeteɗe dañi yimɓe e to banggue jolfuɓe to hewɓe kam jokkodira ɓe namdi mbete yoɓete mbi yoɓetaki joni noon ɓen kam mbi jiiɗa jeeyete hen dañi noon yimɓe ɗo o darni banggue wolof o donc pulaar ɓuuri heeɗo pulaar o min jeeyi noon sami dorama o ɗum wiɓɓinira kamɓe min dañi yimɓe heewɓe so mala Samba Guissé en Moussa Abou Dieng en Bocar Bane gummi ganduɗa gummiɓe Nouakchott mala Samba Guissé Nouadhibou hay Zora ummiɓe Zora ngari ɓen gummi kadi kanko ummi Kaolack wonno mboɗo sikki oɗon saaha ummi Kaolack ari eɗen jogui Fente Boire ummi toon to Fuladu ari en jogui Gueɗa Silla ummi to Raneru ari Moussa Bou Niang ummi to Ndioum ari kañum woni projet PIP min kala mo jejjinmi Ramassi en ari kala mo jejjinmi yo yaaf tan ko limtude weeɓani minen fof noon min gari min kawri toon to Dakar to hôtel mabɓe e ñamdu mabɓe e yardu mabɓe fof koye samida modula hokki o ɗum ɗon ganduɗa hoorema min mbaɗiri formation nden noon min mi yiide Mamadou Niang woni nde wonno min adiɓe arde toppitade gueɗe ɗumin jippoto hôtelaji ɗi commandude ɗum ɗo traiteur no fewno min ñamde en fof ɗum kalde men ha gasi joni ɓe puɗɗi arde kanko kikiɗe mo arde nden mi meeɗi yindide welama mawɗo no min mbawi wowdirde e wawde toñodirde e nden min meeɗi yindirde ɗo hôtel Marie Lucien ɗo en ɗum woni findima ɗon ɗo min gaadi yindirde kanko Mamadou ɗum joni noon caggal nde wonno ko golle gaddi min somin jeeyi min mbaɗoy golle amin gani min garti min jaha restaurant min ñamda somin garti kadi min gona e hôtel he min o yaha suudu o yimɓe hankadi no weeli ha maayi yimɓe kiira e cuuɗi hen en jewto ha yimɓe formation gasi yimɓe caaki on formation waɗi gartam no fewi nden noon woni so tawi ko Allah heblanoɓe ɓen mbaɗi hewni foof hewɓe hen kam so caggal nde ɗum no ɓenni seeɗa hen tan jokki golle ɗe nde wonno ma taw hewɓen tawi ne saɗi no fewi emin joguino kadi caɗe kadi ganduɗa hoorema ordinateur uji tomin mbanno ɗum to wiyete agence universitaire de la francophonie ɗo en ɓe joguino ordinateur ji Linux pour namde toon alkule ɗe ko caɗe e walla wayno ɗum fof ma taw waɗi ko hewda tawi informatique o no satti seeɗa eɗen joguino ha joni hewɓe mabɓe ne jokki e golle ɗe en jeeyno hen kanko Mamadou Boubou ɗum noon ko wiide tan gandira amen fuɗɗi ko e Facebook caggal ɗum min jokkodiri kadi fewi to wonde ganduɗa hoorema endam e wasa kadi woɗɗodirde guure ha ganduɗa Allah waɗi hen min jindiri woni hankkadi jaggude ngal ɓeydima tidde kadi mi nde o ari nden kam ndewno golle gaddi min jaawi gasnude yimɓe caaki Hammadou Dia en Nouakchott en fof jejjitaɓe ma ara ko limtude nde tan satti nden min caakima minen fof minen kedditimi ɗon pour réglude gueɗe ɗe hôtelaji ɗi ɗum ɗoji fof ha min gayni minen dañi ruttade France mi arti ɗon noon hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeegom nden noon kankone o woni Kaolack o ari salmindemi ɗon ɗo Dakar ɗo marde musidɗo mo goto nden noon kadi pammi kala o jooɗi ko indema haala ɗon noon kala mo wondin andi taw meeɗa yiide ha hande mboɗo heɓa findeji muɗum kala mo o joddi omo haala donc hakkude amen
no tiiɗi no feewi amin mbaari ko miñam ko giƴam ko sehlam wari sammindemi Dakar warti kadi sammindemi ha Fouta amo waɗɗe moto makko o ari min ñaldi ɗon welti no feewi nde wonno ngol o meeɗi arde wuro amen min nane on ne gaddumi ko balɗe daɓɓe bon andi mi wawata yaade wuro kadi jafɗon onon waɗa commentaire ɓe fof mami yurno so Allah o jaaɓi mi arta e commentaire ɗi mbatton ɗi so Allah o jaaɓi hoɗum huccita hen joni joni noon nde o ari salmindemi nde ko sangaji belɗi no feewi kalanmi kore jaam yimɓe gari minen ha joni minen ko tumbuɗo min mbaɗata wuro amen yimɓe fof o yiiɗi men weltade moon joni noon min jeeyi ha hiiri joni o wi omo jofti am mbimi ala o jofti hankkadi aɗa nomin mbarni tan mbimi joni kam ko moto makko omi itta gadda tan mi haɓɓa hen mi joni kam yomo yoya mi ƴeewa holno waɗa hankkadi min wiydal hankkadi alay so o yaaha joɗan kanko ne ko jaaho goto e ko yahata Matam ko arta wuro maɓɓe en ɗo yahata fof ko moto makko o yarata eyyi mbimam noon so heewi o dogiri seesa ha nde o yettoyi kala min mbaynidiri ɗon ummi ɗon o faati wuro maɓɓe wonde natiniɗe jotan e nder Facebook he koye nate ɗum ɗo koye nate ɗemin mbadduno toon to cuɓalel to en nde bon jindira men kadi battinigal noon woni minen Mozilla équipe Pulaar o Mozilla o min juɓɓini ɗo e Paris Mozilla ko wi min eɓe jiiɗi yuɓɓinde ɗo dental mo ganduɗa ko genre atelier ni workshop kono momin mbanno Dakar taw noon ko ɗemɗe kewɗe garata ɓe ngumo ko Russie ɓe ngumo nokkuji goɗɗi joni noon ɓe invité équipe Pulaar o équipe Pulaar o kam fof ɓe woni ko toon joni noon min mbaɗi feere quand même ha keɓmi yimɓe ɗiɗo kanko omo jeeya hen nokkumomi biye goɗɗo nokkuɗen ceerno Bocar Ba nde wonno kadi kamɓe ɓuuri hen kadi tinnade so tawi gonga haalde ceerno Bocar Ba grand frère meɗen fo e ɓamtare fedde ɓamtare Pulaar joni noon kamɓe nden woni nde min mi yiiɗi ceerno Bocar aɗa andi jokkude ngal ne heewi kono jindirɗe weeɓani ɗum wari mbaɗmi feere fof a ceerno Bocar ara min meeɗi yindirde min jindi nde ko heewi waylimi hakkude en to banggue ɓeydade gollodirde e battodirde nonno yindirde nde ko yimɓe nandir tan hayso tawi ko gandal Facebook wona hunde ko tiɗtinde ganduɗa holna jofodira kono yindirde ñalda irda wadde wontin no feewi nden mi jimi Bocar Ba kanko noon woni ɗiɗaɓol komo ara min jindira o ari ɗo e Paris min ko weltare mawde par ce que o meeɗani arde France gargal makko ngol kadi min kuuli hen mo yiilo visa o omo togum arta min kam mi ɗantako mi ñamta mi yarta ha nde o wi kam o heeɓi visa nde o wi kam o heeɓi visa kadi mi diwani mi rippani par ce que min mbiyatmi ko mboɗo yiiɗi o ara no feewi so wona o jippe laana jagguma e junngo he wels makko mi gonginta wonde ari ha min adiɓe noon min no ga gonmi jaami to hôtel to minen jippotte diiti hôtel ɗon e Paris ɗon jettimi janggo mum ni wiya o yettima noon woni koye lawol tan kadi ɓe gara mbimi ɗum ko alhamdulillah rabbil alamin nden noon min mbaɗi ɗo gueɗe joɗɗe équipe amen o mbiɗa wondi e petit frère Bocar Kane goto e ɓe kollotomi to banggue Mozilla Bocar soɗan heeɗimi kadi ko weltare mawde Bocar kadi ko nden men mi yiɗɗum koddi ko fof ko jotodira tan hono ni mboɗe Pulaar walla barke ene hen tawda men ko duwatno ko heewi en nane an hoddano yimɓe a ñalta men a walta men oɗon gandiri way kono oɗon gandiri jamma e ñalom ni ñande Allah waɗi ñirni ɗon way kono ko ganduɗi ɗon waɗi duuɓi temedere haydara tan ala suggeɗe hakkude noon ɗum ko kadi ne nafa leñol ngol no feewi ɗum tagi jinire ɗe ko hunde tinde joni kanko Bocar Kane nden men mi yiidemo kono noon caggal ɗum o sifni kam ndeke won hirde wannoon ɗon wiye soirée élégance peul min kawrini toon wi noon mataw ko min woni tan pamaro ɗum ɗo hoore kono ko goho nden kono ko nden kam min ɓuuri ɓoydude so Allah min mbaɗi workshop ɓe donc kanko mamo wari Bocar Ba ari ɗum noon min workshop
en dañani addude woɓɓe nde non ne bitten namde nde wona kunde kadi mbino ko woto heew yimmin feewi eɗen musidɗo meɗen noon Amadou Silmane Gueye nde ummuɗo ɗo e Paris en jiɗino ar tigui rigui par ce que meeɗen o jeeya to banggue ɗo hama ligguey Mozilla kanko Amadou Silmane Gueye kadi ko neɗɗo kadi machallah mo mbawrumi no feewi mbaɗo golle so naati e golle ɗe ko ɓasnat ɗum ko min e hooram mi wattata han kadi feñade miya ko yomi yaami ɗaano tawde ceerno Amadou Silmane Gueye na an ñaaga yaafo en feewi somi yima tan mi jeehat mi leloyo par ce que mbeɗa andi ko so ari ko gayno golle tigui rigui ko tigui rigui weltare dañde golledaɓe hono ɓeeɗo yimɓe kanko noon Mamadou Bou o woni ɗo henno balɗe min goni noon ko Paris kadi emin liggo subaka ha jamma min jaa restaurant min ngal min dañani yaajani waddude gueɗe kewɗe kanko noon nde kanko frère grand frère makko ñang Seydou ummi toon to Paris ari ano Belgique ari toon ɓe gondi ɗon ɓen kamɓe kam ɓe dañi temps yinde kono min makko hay bandiraɓe men fof ne ƴaggi nde wonno nde ɓe gara yaade kamɓe ene bogan en hay ɗum ɗo parfois ne jogui noon pour mboɗo hokka manna ɗum fof mi dañani hokkude noon noon no jiiɓiɗa hôtel aɗa nde so yoni tan alay ɓe jaltin toon midi koore walla ko hen noon ɓe teddaɗe hay hunde eyyi joni noon gandira amen e jaggodira amen ko goldiral ngal fof ɓuuri hen tidde saabu koye Facebook he min goni saabu c'est kadi soɗon duurno Facebook o yimɓe hewɓe nde sanki nde yimɓe hewɓe ko ɓuuri woni ɓernam nde min yimɓe hewɓe min duwanto nde noon hewɓe jii hakkude men mbay kala binduɗoma haalam ko hunde nde ganduɗa musde en no feewi no feewi waɗi noon ko darde yimɓe hewɓe ganduɗa darude to banggue ganduɗa hoorema ɓamtare ɗum saabu kanko ko développement koye développement o woni to banggue ganduɗa hoorema dowri e rendo quoi koye développement social woni ko jangguinde mawɓe en walla toppitade kamɓe kala ko faati hankkadi tan no ɓamtare rendoji ɗi ɗum ɗon wonno golle makko ɓurno waade newade taw kanko hoorema eɗen keɗomo omo haala hono ɗeɗon gueɗe hawnaki won vidéo goto mbaɗnomi toon to kawra amen Paris ɗo ɗum vidéo mo goto mbaɗnomi hawnaki moɗo yinno ni waddemo e live he kono jeelugol ngol juuti miɗano kadi live o ñawlo ha ɓurta so ɗum noon ɓenni ndemin mbaydir min certi mbiyan kadi laawol dewgol hen ngol ko min arata somi ari mi yaha mi salmina mi yaha wuuro mabɓe min kaal min somi ari wuuro mabɓe no mbawmi yiɗoyade aran mi meeɗano yiide aran min ko nanal tente woɗɗani min no fewi kadi aranaɓe hewɓe kadi mi andi men sababu nde makko kono ni wat Allah waɗi o ummi e ndermi nde o fayi Thiès e lawol he o sikki ko nokku biyeteɗo ko wayno ɓulal o sikki tan ko ɓulal fota wonde mbiye ɗon kamɓe so mbindi ɓe waɗa buulal kono sikki ɗon ɓulal oto maɓɓe ma o yan ɗon ko ɗon on o rutti kanko noon Mamadou ñang o wirnako toon to Aram mi dañino yaade ha wuuro maɓɓe duwanade koreji makko nden min mi yaha toon nde jaamide gummimi wuuro amen jaami Madine Diaɓe garmi ɗon Madine Diaɓe ƴettumi ɗon ko charette paami wuuro maɓɓe ono gandi moɗo wuuro nga meeɗa yiide aɗa ara hen kadi aɗa tawa ko neɗɗo mo garnoɗa ƴewde o sa ari tawatama en leeli hunde musde Allah waɗi nde garmi nde goto e kuure maɓɓe min jaadi to Guénale to min duwi min janggi caggal ɗum duttimi to galle to ene weeta mboɗo rutto Dakar artude France donc ko gueɗe ganduɗa hoorema ko woni ko aduna he kono yimɓe yo gandu Mamadou ko soutien famille wonno soutien famille woni ko yimɓe foof jaworide ma kadi ko yakora ko kadi mo darino hen no fewi no fewi no fewi ko liggani leñol ngol taw ko Allah ɓolf leñol ngol fonno waɗande makko kadi kanko e waɗande ɓesgu makko kadi ɗum ɗon enen fof heeɗiɓe ɗo
en puri famde so tawi ganduɗa hono goto men ruttima yeehi en putani tan duwana ton koppiren noon eyyi noon ɗum ma jaaha wuuro mabɓe ganduɗa ko wonno soutien famille goto foof no haala ko waɗantuno ɗum eyyi ko waɗanta yimɓe ɓuuri ko waɗanta hoore mum ɗum noon tigui tigui mbiɗa yiiɗi leñol ngol on banggue wooda ko waɗani hanaki ma wod heeɗiɓe ɗum ɗo nantino e woɗɓe kono yo yamne wonde yimɓe mbawa tan neɗɗo so wuuri hokka ha heewa leñol ngol so yeehi tan kadi gasi ɗum kadi hunde nde ganduɗa ko muusi no fewi no fewi eyyi enen gandi enen foof ala men keddata ɗum eɗen ñaagui on noon yo juut kono ɗum kom eɗen gandi ɗum mboɗo yiiɗi gaynirde seeɗa seeɗa to banggue commentaire to mbete mboɗo yurno toon seeɗa nde wonno kadi live o ko mbaɗitto moon ko studio e pc o ala fonction taw neɗɗo wawi namnade mete no naata hen kono so mi dañino ɗum sowona mi artu e portable he mbete ne wawi wadde yimɓe nadde mbete ne goppa hen konngol walla ko way noon joni jinmi ko ruttade ɗo joni mi haala seeɗa commentaire uji moon fof noon mi yii ɗumen noon kamɓe hono fof mi yii commentaire uji ɗi eɗen jiiɗi andude mbete ene wawi wonde namnade yimɓe yo ɗo yimɓe mbawa nadde sowona mi woppu oɗo live mi watta ɗum live Facebook ɗum noon kadi ne wawi wonde holko woni hen miijo moon on mbawi wonde ɗumen commentaire uji onon fof ceerno Amen Niang en Guelel en onon fof Pullo Gawo sa Oumou Sow en onon fof on jarama sanne Kalidou Sow en Ali Seni Diak en Kalidou Diallo Samba Dia la Pulga onon fof daroɓe fof mi yi on onon fof on jarama kadi mon frère Samba Siley mi salmini no fewi no fewi Diallo leñol a jarama sanne sanne on yiide enen fof ko noon ko enen fof duwante nden noon ko enen ndendimo ali on kay wallahi tigui rigui onon ceerno Seydou Niang en Seydou Niang mbiɗa andi no mbaɗɗa e makko e mbiɗa yinno dañde hono ɓerde ma nde oɗo andi min ha joni miɗo woya ha joni min somi yeehi to Facebook yaako ɗon so mi yeehi to Facebook mi yii so mi yii commentaire uji ɗumin mbatta hakkillam mo yaa e makko ha joni koni donc waɗi yande duuɓi ɗaccon hakke mi yiɗa dottude vidéo kono koni ngorumi quoi ni ngorumi jamma ñalam ni ngorumi
Facebook kadi ko hunde hawni no fewi neɗɗo jaaɗo sa fof pelmoɗa yewtere ɗo kaldan ɗo fof ko yano e toñde e no mi mbaadi mi yurno hamɓe so tawi no ko addantomi e nguurdam ko ko hunde muusde no fewi eɗen jaɓi Allah noon mais ronkita no joni ko seeɗa natte tan jinmi watte ɗo henna ma hawnaki taw on jiiɗe ni hawnaki taw on jiiɗe kadi waraw en ɗon seeɗa nate ngal ɗo natal won ngal jiyaton ɗo henna ko ɗo joni ko nde min jeeyi Dakar ɗo ko formation Dakar oɗon jiya ɗo kanko Mamadou Boubou Ramatoulaye Sy nan ɗon Samba Thiam nan ɗon min won ɗon moɗo waɗi ko ceerno Bocar Ba nan ɗon kañum arino parti o entima Samba Guissé e Hamady Dia nan ɗon ɗo hannde e ceerno Moussa Abou kamɓe ngoni ɗon wiyataɗo ceerno Moussa Abou woni joom laafa mo ɗewka nati goɗɗe kadi ganduɗa ɗe cuɓimi tan teskinɗe e ko ganduɗa ceerno ngal ɗon natal ngal jeertan ko natal tingal no fewi waɗi noon ko ñalawma battidiɗo golle amen pari ɗe min ƴetti ngal ɗo ɗum hanke taw ligguey o hanke tan gas tawmomi ɗo mi jooɗi potmomi ɗo mi man foti ngoɗo sa yeehi mi bammini fof mi daara mi yanuma kadi mbaɗa sa woɗɗoy mi wawata yanade mi wawata wiidem hay hunde goya foto ngo poɗɗon yiide joni no anan ara ko ɗo joni wonde ɗo ari cubalel o ari salminde ɗo joni mi yalta tan galla men ɓe ɗon ɗo potnomi ɗon ɗo joni o wimi joni o mbimo duusama o wi ala tawde joni ko moto aɗa wawi duusama mi ala a yara CS min mboɗo ñekka jenta o wi ala nden mi waɗatama pundi wayno minen ko noon min mbaadi goɗo photo ko ñalawma mo ganduɗa ngal ɗon no fewi nde o ari wuuro amen photo wongo ko jogormi hollude on ko min tan suuɓi won hen e natti tan ɗo goɗo ngo jogɗon yiide ngoɗo ko cubalel ɗo kadi nde o ari nde ɗo ko nder salle amen ɗo ne tawan kadi min gottima min kewi ɗo nan kadi min kabrodira to mboɗo andi ɓoyi kam kadi ko jiɗɗoyaade min mbimi ala ko ande foti walde kono won golle noddima wawata walde photo wongo hade men gaynude ko hollude kadi won e dardeji makko to ganduɗa omo waɗa formé no fewi aɗa andi gandal caako gandal fof ko poɗɗo teddinede nde wonno ko ɗum jogui leƴƴi ɗum jogui leyɗele eyyi ɗo joni koye formation ji kadi koye nokkuji
goɗɗude tan dowri mo waɗi moto makko omo yaha no fof so ƴeewi to banggue pulaar o to banggue kadi gestion gueɗe kewɗe ganduɗa hoore ma omo walla hen mami artuno joni seeɗa kadi e ɗum ɗoji he haade men dottude vidéo mami artu kadi seeɗa e ɗum ɗoji he werno kadi commentaire uji he e yawnaki kadi woda ɓe kalmi kadi haal men e nder commentaire uji a joni omon ɗumno koye moto makko moto toujours kanko hen wondi tagi nde o rutti nde wimi ndeysan ko moto o tan kewnomo hulde yo yaar seesa hoto hiir hoto ya jamma e way noon kono ko oto o sanki on ɓorne kadi hono heɓe mon no ciftora nde o sanki haade makko sankade o meeɗino wadde minicar waɗi photo minicar o holli yimɓe Facebook o yimɓe lawol ngol joni no waɗi dangereux lawol Linguére ngol eyi ɗum noon komo rentina kadi yimɓe ganduɗa hoore ma ko ɗum danger mawɗo sababu nde lawol ngol ko bongol mboɗo saktoro natal ngal ganduɗa ɗum ɗo siftinta ko nde min jeeyi Paris nde woni komin mbaɗno atelier biyeteɗo Paris workshop ɗum ɗo joni ko voilà ɗum ɗo wonno workshop mamin jano on jii joni ko lewru mai 6 7 mai 2017 eyi to bureau ji Mozilla ɗon e Paris natal cakkitomi hollude ko natal ngal ganduɗa miɗo yiɗi ngal no fewi ngal jogui ngal hawni no fewi te mawon Boumba Ɗa mo jogui nate kewɗe mbaɗe wonni mo jogui nate kewɗe tan ɗe ganduɗa sa daarimo way kono o ala ɗon nokku goɗɗo woni kala bonnanak seeɗa tesko mo jogui photo ji kewɗe ganduɗa ɗin kanko e nate hen jimi ɗum o jogui nate kewɗe ɗe ganduɗa kono mbaɗe wonani Saydou Niang onon koreji makko foof paame mo jaɓɓeno way kono ko min yaara nonno min ɓaddodir no fewi mi tawi noon hannde jinnomi wadde oɗo live o mi no puɗɗori mom ni mi sikkanomo gasiri hono ni kono no weeɓi min kono nanni mi état mbaɗo hono ni to banggue makko miiji fof ko ni wayata ma accunen hakke miɗo yurno seeɗa commentaire yeyi tan haade men kadi jokkidde gaynen han kadi vidéo ceerno Botti a jarama sanne eyi jarama no fewi ceerno Saydou en jabiri Allah ko gonga ni ɗum ko dulorol mawni tan min dulorol mawni famide ko ɗum tan woni ko bus c'est à dire ko yaaka mo jomne makko kadi yakaɓe fi to banggue réussite toon par ce que omo yiɗno ɗum no fewi te voyage Paris o kadi hawno ɗon non ko début tan wonno noon musidɓe tigui rigui mi yiɗi gaynude ɗo vidéo mi dañani yurnade onon foof ɗumɗoji moɗon commentaire ɗi wiyata wodde ko kalmi tan kono hawnaki taw ɓebbitnol mami jaboye mara en dottat ɗo vidéo gila judde ha ɓurta mi weltinimon on kala arɓe ɗonne ɓe kala e mon dañ sattude gueɗe makko ɗe waɗɗe e kono darnuno ganduɗa hoorema jokkere ennam e golnade Fouta e wuuro mabɓe kadi no fewi ɗum kam ko yimɓe wuuro mabɓe ɓuuri wawde haalde ɗum fof no jari ganduɗa hoorema wooda ko leñol siftoramo saaha foof min ko saaha foof ñande foof wooda kadi ko leñol ngal ganduɗa hoorema waɗanima ɗum noon onon fof on jarama mi salmini on vidéo no musɗo no fewi kono ko ni tan warno wonde min sikkano eno way hon ni kono hande ɓerde kadi ne peeri ɗon en kaali gueɗe makko en gandi kadi en min kam mi wawa yejjidde mo hayso seconde goto par ce que mo jogino place e gurdam place tiɗɗo e gurdam non foof on foof mi salmini on eɗen mbiya yo Allah yurmo yaafo yo toon on foftoto makko jarama